weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndulumaji demɓe to ndulumaji funeɓe to wudduru to aadi wuuri to sadela to keɗere to cilogna to guijilona to dabiya odeji to koɓɓillo to dunga bosoyaɓe to dunga wuuro alpha ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamadli to dunga wuuro ceerno ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe ko fate haɓade drogue ɓe nanggui koɗo sagata goto taw ko koɗo mo jeeyaka nder leydi Mauritanie o nangga ko nder nakshot legal bitegal basara o tawrama 40 kilo drogue mo hinde hashisha to leydi Sénégal ma en kaale jillu Macky Sall horejo leydi ndi jillu makko guila ñalawma hanki o e nder leydi e kala o holliri noon e saaha woni udditgol hôpital régional biyeteɗo hôpital ceerno ibrahima dawo mo Kaffrine e saaha udditgol on hôpital o holliri tigui ko ñande sappo e joyi lewru juin daratono ɗum ko nden tigui o yahata diidoyde ko fate diidgol mahagol hôpital molanteɗo Allah to Wourossogui to leydi Mali Emmanuel Macron ko hoorejo leydi France o holliri tigui jombani o artira dendagal dadiɓe makko ɓe leydi France ɓe hinde barkan tawteɓe nder leydi he ɓade kay Mali ronkama yo rew lawol kabaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi Iran to leydi Sri Lanka to dowlaji tentudi Amérique jeeyan ha to Ukraine payen to Afghanistan cakkitorɗen to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. ceerno jibisi ko witti yanke safaruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓala walla e donawal kala laabaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno jibisi ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi ɗe yiida cirol omo jogui kadi leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi kay a ƴetti leɗɗe makko fodde 17 rafin yaltema ha laaɓa fannu keddiɗo one so tawi kay a ƴetti ɗen leɗɗe fodde 19 rafin yaltema ha laaɓa ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne so tawi o yenanama kadi ka miskinalla omo safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗon namdaki so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum dilli ha haɓɓa walla taw ko on janowo borgal ceerno jibisi ene andina dendagal kilineɓe muɗum kala garowo yo tinno yo addot nokku mum to waɗiri ayiji mum e safaruji mum ceerno jibisi base makko hande ene tawe base makko mawɗo to wuuro men nakcor lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal ne tetta o waɗɗani jeere leegal ngal kala chauffeur mon namdeɗa base de ceerno jibisi ma de ha yettinma ceerno jibisi ene jogui base mum kadi to leydi Mali ko min ko tawate toon to ñoro mango leydi Mali on noon numéro mam ko numéro leydi Mali ko 00223 90 22 94 71 ceerno jibisi numéro mum téléphone e numéro makko WhatsApp fof ko goto mbatta ko 47 22 80 84 ceerno jibisi noon ene wiya dendagal kelineɗo mum kadi kala baɗanteɗo listihar yo ɗaccu inde mum inde nene mum kadi jomumen mbasa habde mbasa heppude e kala saha kadi cittinamo ceerno jibisi komo Allah lumbiri hande gandal mbadden danɗo faade makko maître Adama Baldé ko geddiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi
maître Adama Baldé ene wiya dendagal fulɓe yo dutto e ganni men dutto e fina tawa men mbasa welsidade ganni mumen hanki e fina tawaji men maître Adama Baldé ene wiya yimɓe mbattu hakkillaji no fewi toppito e ƴewgal kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew yo yurno gila to natowo e dewgal ha nattoɗowo galle ha baɗowo ɗangal kala maître Adama Baldé ne wiya ya waɗ ƴewgal maître Adama Baldé ene yawɗan ronkuɓe hebde kayitaji ɓe arsigaji men uddi rewɓe ronkuɓe resede rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe kala maître Adama Baldé ene yawrani ɓeɗon maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni o arti nder leydi Sénégal o waɗi tour leydi Sénégal e ñalawma hande omo tawe to falde Touba to wuuro witego Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dimbo waɗɗani daral baali maggal ngal maître Adama Baldé kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro galle makko ha e numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 450 87 09 maître Adama Baldé kadi ene tawe nder réseaux sociaux ji sa yeeto YouTube ha to Facebook so tawi a waɗi maître Adama Baldé jinganen fulɓe ma yiyen gueɗe padɗe fayida nde fewi ɗe o golloto maître Adama Baldé ene wiya dendagal fulɓe duttoɗen e gandi men duttoɗen e fina tawa men hayo bela mi dañi bela mi joftay bela ko ɓattake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow kollaɓɗo reedu malaɗo woni docteur Djiby Sow ne safara rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kiste fibrome myome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe prostate tension diabète ɓerɗe taƴoje koyɗe guloje e keeceje musoje kala docteur Djiby Sow le grand guérisseur ne safra jomumen ha jiito koye mumen docteur Djiby Sow base uji andine dendagal kileneɓe makko wonde e oɗo saaha joni base uji makko ene tawe e nokku to wiyete Kidira ene tawe kadi to Bakel ha to Diawara ha to Barkewi kala base uji makko ne tawe toon so tawi ko base makko tawateɗo to Barkewi e oɗo saaha joni tawate toon ko Makiɓan ko miñi ko labɗo golle ɗe ganduɗo leɗɗe numéro mum 77 924 16 81 docteur Djiby Sow ñalawma hande o ene tawe to wuuro men Kidira to base makko to wuuro Kidira omo andin noon dendagal kilineɓe makko wonde alkamisa garoɗo o ma tawmo so Allah ko diri o yettima to Barkewi docteur Djiby Sow kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 85 72 47 docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wiya mbadden danɗo faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo capanɗe tati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen police halfinaɓe ko fate haɓade drogue e gueɗe ɗaynoje e nder wuuro Nouakchott ɓe koliri tigui ɓe teeɓima neɗɗo goto tawa ko koɗomo
jiyaka e nder leydi he ɓe nanguimo noon ko nder leegal bitengal basara tawatengal e nder nakshota ɓe tawri e makko noon 4 kilo drogue mo hinde hashisha enquête o noon nana udita e makko beele dendagal ɓe gollotto woni réseau o kala ɓe mbawa yittude ɗumen hano hannirtini kamɓe police o noon siftinde on e hitande ujunnaji 2 woni en 2017 dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade drogue ɓe teɓinoma 111 neɗɗo taw foof ko hoɓɓe ɓe jeyaka e nder leydi Mauritanie taw kadi ko hoɓɓe jeeyaɓe leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ɓe mbawino nangude kadi 160 mo neɗɗo waɗannoɓe trafic drogue taw ɓen ko Mauritanie naɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade hono kala fella cellal aade holri tigui wonde e nder leydi Mauritanie aseta hanki o caggal nde ujunere 100 e yimɓe jeenayo kolkisa tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus hen 56 tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso ɓe kolliri kadi e nder ɓen noon hen goto kadi neɗɗo goto hawri e ladial e nder ɓe cellano ɓe no gas en jeetato kepti celal men hano hannirta ni paati galleji men so tawi noon ko ɓeɗo 56 e jeegom hesɓe tawraɓe ñalawma hanki o mboros coronavirus koni tigui doggol ngolliri legal tafraksine ko 12 neɗɗo tawa toon dawana yim ko yimɓe tato te yareta ko yimɓe tato tujinina ko yimɓe ɗiɗo liksara ko neɗɗo goto arvat ko yimɓe jeeɗiɗo riyad ko yimɓe nayo elimina ko neɗɗo goto so tawi ko wuuro sehil baabi toon ko yimɓe ɗiɗo le wuuro witego wuliyange ko neɗɗo goto to wite ngaabu ko yimɓe nayo wuuro Nouadhibou lobbuɗo yurmede ko yimɓe tato Atarane ko yimɓe joyo to wuuro Ros ko yimɓe nayo Wooda Naga ko neɗɗo goto to wite Kaya Hayɗi ko yimɓe ɗiɗo wuuro witego Boumeyde toon ko neɗɗo goto tawa toon ha joni koye on fannu keddoɗen laamu leydi Chine ɓe ballitiɓe laamu leydi Chine walliti laamu leydi Mauritanie ñakko ko fate haɓade mboroso coronavirus gon ñakko noon gon ñakkogal ballal noon ko aseta hankino gas jeenaya duujal hitande ujunnaji 2 ngal yetti e juuɗe laamu leydi Mauritanie ko ngal ɗon ballal noon ko ngal ujunna ko 160 ujunere dose woni 280 000 dose woni ñakko taw koko fati e haɓade oɗon mboroso coronavirus gon ñakko noon komo hinde Sinopharm noon ko ngolɗo watti laabi tati ko laamu leydi Chine ene wallita laamu leydi Mauritanie ko fati kay e haɓade mboroso coronavirus ɗeɗo balle noon ene tengtini tigui cehilagal moƴƴal e musidɗagal gongal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e on fannu ha joni Sidi Wula Zahaf ko hoore ko jagoɗo leydi Mauritanie keson cuɓaɗo ko ɓoyani ko fate haɓade mboroso coronavirus e nder leydi hen e ñalawma hanki o e saaha kay o wonno e jaɓɓade ngal ɗon ballal taw ko fate ñakko ummigal to leydi Chine o waɗi erango faade dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe kala ɓe mbawa tigui notitade e nder ɗiɗon centre uji to yimɓe mbaɗata ñakkoji men ha mbawa ƴettude ñakkoji men hano hannirta ni o holliri noon tokki ko ñakko ngo fuɗɗi faade oɗo saaha joni so tawi kay ko Mauritanie naɓe wadɓe ñakkoji men ɗiɗi kala woni des dose ɓe jaara ujunnaji 650 e yimɓe tato so tawi noon ko Mauritanie naɓe fuɗɗiɓe ƴettude ñakko mumen arawni ngo tan suwa ƴettude ñakko ɗiɗo ɓen noon ko nogas jeetati ujunere 150 e sappo ya jeetato neɗɗo ɗum noon ene holliri tan ha joni yimɓeɓe ne jettani hewɓe cuwa taw notitoyade ko fate ɗiɗon ñakkoji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie société Sonelec ko société nationale d'électricité woni tigui ko société mawɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati kay e kuɓɓam leydi ndi ɓe jeddi ha sori ladde kabaru kay e oɗo saaha kala caraɗo e nder réseau sociaux ji wonde kay catal ngal woni tigui société Sonelec go montini walla ngabbini ko fate tarification men facturaji men courant e nder leydi he ɓe jeddi on kabaru noon ha sori ladde mawɗo société o noon holliri tigui wonde kay tuggi 1998 faade ñalawma hande o tarification jonoɗo o ha joni ko ɗum woni koɓe kutorto woni tigui kala kilowatt e nder leydi Mauritanie jomum yoɓata ko nogas nayi e piccal 59 o guyata koye kalisa limore e hinde nde ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so nommima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon mbirude nde gardini kabaruji men Macky Sall horejo leydi ndi guila ñalawma hanki o mo tawe tourné makko woni jillu makko e nder leydi he ko aseta hanki o nogas jeenayi duujal o fuɗɗi ɗum ngun jillu noon tawa o waɗiri départ makko ko Dakar lamorgo leydi ndi sanga 8h30 o dawi ko nden tigui sanga 8h30 ko nden tigui o dawi o mani o dartoyi noon koto wiyete Laka Rose noon sanga 9h30 o yaɓani Kaffrine o ari noon nde o ari ha to Kaolack noon hollirama tigui o foftima ɗon seeɗa o ɓenni to Kaffrine o yetti to Kaffrine noon
noon ko sanga 16h woni 4h kikiɗe ko den tigui o yetti toon o tawi noon omo jaɓɓa toon jaɓɓugal paydungal no fewi molantegal Allah e nder hen kadi o waɗi inauguration o waɗi toon inauguration kadi visite hôpital kesso pullo ma haɗo toon taw ko hôpital régional inniraɗo hôpital ceerno Ibrahima Dawo mo Kafrine o holliri kadi o holliri noon wonde e nder on hôpital kadi hollirama o lori toon lekki taw ko lekki ki hinde ɓokki woni bawbam o lori toon e nder hôpital o caggal ɗum kadi o hollirama o waɗi inauguré ko fati kay e lawol kessol pewnugol taw ko lawol berkogol ummade Kafrine faade to wiite ganda ngol faade to ganda gollo noon hollirama tigui hollirama tigui ngal ɗo jaɓɓugal noon ngal o jaɓɓa toon ene hollir tigui wonde kanko Macky Sall hoɗoji leydi ndi yimɓe hewɓe ne kollira kay wonde ko wiyete popularité makko woni ɓaygol makko e yiɗede mo ustima e nder leydi he kono ngal ɗo jaɓɓugal ene hollir tan so wona ko ɓeydi kay popularité makko e yiɗede makko so wona ko ɓeydi hen haydara ala ko usti e nder jokuli leydi he kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jaga jeeyi ko duuɓi 39 yaranno ko franco sénégalais woni tigui ko sénégal naji joguiɗo kayitaji leydi France walla tigui taw mbiyanno français naji taw lasɗi mum ko leydi sénégal gurnoɗo nder leydi France ko kanko noon wonno agressé policiére goto taw ko debbo o waɗi ɗum agressé o fiiɗo on fi policiére o noon o fi ɗum ko labbe e nder ngoɗo wuuro wiyetego chapelle sire erdre ko e nder commune tawateɗo to banggue hirnangue mo leydi France banggue hirnangue mo leydi France kanko policiére debbo o noon o fi ɗum tigui ko labɓe kewɗe no fewi o fi ɗum ko labɓe ne kewɗe fewi ha ɓuuɓi caggal ɗum noon o hefti pistolet mum fetel muɗum ko ɗon tigui o yiiɗi wadde agressé policier goɗɗo taw ko ɓin policier ji liggoto tigui ko police municipal wuuro ngo gon wuuro noon waɗɗani nanta jayde faliɗel jayde leydi France noon kolliri tigui ko ñande aljuma no gase jeetati lewru dujal gonɗen ɗo ko nden tigui o ari to police commissariat to police to taw ko police municipal ko ɗon tigui o wone haalde ko fati alhaali probléme oto omo haalday on policiére debbo ko ɗon tigui o dufti laaɓi o fiil debbo labɓe kewɗe no fewi o hefti pistolet mum o yiiɗi fellude policier goɗɗo ko ɗon tigui noon ɓe ndiddimo nde o dogui nde ɗon ko ɗon tigui gendarme ne tini alhaali o ndendini tigui gendarme hewɓe no fewi ɓe hinde GIGN taw ko temedde ɗiɗi gendarme ko ɓen tigui jeehi jiilaw makko caggal noon ɓen tigui nde o dogui nde noon ko natoyi tigui ko nder galle goto o tawi toon debbo goto ne hooɗi e nder on galle waɗi ɗum ko wiyete séquestré woni tigui o nangui debbo o molti caggal muɗum o wonde mum ko juuti omo wadda paale gendarme ko adi komo furto omo doga e saha o furti ɗon ko ɗon tigui o wone aynodirde gendarme kuure ko ɗon noon o ɗon tigui gendarme piɗimo kural nde o faɗɗi nde o libri noon ko ɗon tigui ɓe ƴettimo gam yidde dandudemo no ɗeɓa to cuuɗi cafriɗi koye lawol o hawlila dialam ko adi noon ɗum tawa kankone o barmini gendarme ɗiɗo oɗo siftinde gendarme ɗiɗo kanko o yalti aduna e oɗo saaha joni tawa kadi o ɗacci humpa mawɗo no fewi o ɗacci kadi namde kewɗe caggal makko saabu ha e oɗo saaha joni andaka tigui holko saabi omo waɗa ngal ɗon galal siftinde on noon koye lewru mars ɓennu ndu to ko nden tigui o yaltuno kasso caggal kay ñawedemo o lelno ko duuɓi jeeɗiɗi e kasso caggal noon e wonno agressé ɓena renanoɓe kasso e saaha ɓe jinno dogde yaltude oɗon kasso ko neɗɗo gandaɗo noon guila omo famɗi gandiraɗo ko fati e bandiyagal saabu kay e kala saaha e nder commissariat ji ha e nder kassoji leydi ndi kala emo teska hen ɗum noon hollirama tigui kadi ko guila 2016 on naati ko wiyete radicalisme religieux woni tigui jeeyede ɓeɗon taw ko jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe wiyeteɓe les djihadistes ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to Wourossogui e saaha Macky Sall wonno udditgol hôpital régional mo ceerno Ibrahima Dawo mo Kafrine o holliri noon wonde ɓoyata ma Wourossogui ngo kañum hoore mum ma heeɓ hôpital taw ko hôpital Patamli miijo mo hinde niveau de on hôpital noon holliri tigui fati dingo muɗum woni pose première pierre wona tigui sappo e joyi lewru dartonude ko ɓoyani ndu ko nden tigui wonata pose pierre nde ɗon hôpital taw ko kadi komo hinde niveau de o waɗi erago noon faade dendagal ɓesgu kala nde mbawata notitade ko fati e goɗon dingo o holliri ɗon on hôpital mo ɗamini madi taw ko Patamli miijo to Wourossogui jogoto tigui ko mbadi hôpital e fannu hôpital mahaɗo to taw hôpital régional mo Kafrine ko noon tigui ndin mbadi jogoto ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to Kaolack cuumu kulɓinigo waɗino e nder jeere zenga tawte
tawatende to wuro Kaolack nokku to ɓe mbiyata Bagban to mbiyata Baga Bantam hollirama noon fodde kantinaji jeetati wonande joom jeere ɓe kolliri fodde kantinaji jeetati cumi hen ha wontidodi wonde kadi jawdi nehanoɗi ne kuminoɗe en kañum e koyemumen mbomima hen cumu ngu noon hay sinno neɗɗo goto wasani hen fittade mum hollirama kam million ngaji kewɗi jaadi e curki ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar jena to sa to Casamance alata hande o hodɓe e nder wuuro taw ko wuuro lamorgo région mo Casamance pinirani tigui jaam caggal kay ko bombardement ji e bomboje kañumen tigui pindiniɓe guila sanga 7 heures subaka ɗum noon caggal kayde ɓeɗon dadiɓe ɓe leydi Sénégal caggal kayde pelliti weddade bomboje e base uji taw ko base uji ɓeɗon jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe tawateɗe e nder ndeɗon falde nder falde wuuro witego Kasolol joɗide taw ɗen base uji noon goni koye juuɗe chef rebelle biteɗo César Badiate kañum tigui ardi ɓeɗon rebelle en ko guila 7h30 noon ko guila nden armée o fuɗɗi tigui bombardude ɗiɗon base uji yimɓe hewɓe hodɓe on diwan ha tengti e goɗon wuuro kala caggal kayde nani ɗen bomboje kañumen kala ko ɗon dogui natti nder cuuɗi mumen moni kala ƴeewi to ɓuuri mogguinade nder suudu mum ko ɗon tigui suuɗi gam kay rewdade ɗeɗon bomboje e pettoje guila subaka noon sanga 7h hollirama tigui nder boulevard mawɗo mo 54 métres teskama hen militaire uji kewɗi joguitiɓe ha teddi enen goni e werlaji mumen siftinde on noon kene wona joni lebbi 5 arma leydi Sénégal woni tigui koye opération ɓe mbiyata sécurisation yidde fittude e ittude dendagal ñonkoto e pelle ceɓɓitiɗe tawateɗe nder nden felde kala beele dendagal sagata jaam ɗen guure honnoɓe ɗen guure ne doguine mum ɓe kañumen kala ene mbawa artude e nder guure men hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to Casamance koto leydi Mali paɗen Emmanuel Macron ko hoorejo leydi France o holliri tigui mette makko no fewi ko fati kay e derguirgol laamu e fati e gonka leydi Mali e oɗo saaha joni sababu ɗum noon ko derguirgol laamu sabbodu woni tigui bandaw gaddugol laamu bandaw woni gouvernement mum woni tigui laamu transition e gaddugol bandaw taw ko colonel Assimi Goïta kañum derguiti ngol laamu ko kañum kadi derguinno laamu Ibrahima Boubacara Keïta on paami tigui kene wona lebbi jeenayyi e nder lebbi jeenayyi leydi Mali heeɓi coup d'état ji ɗi taw ɗin coup d'état ji kala ko colonel Assimi Goïta kañum tigui ardi ɗo waɗi ɗum Emmanuel Macron noon holliri hen mette mum no fewi o holliri kadi jombani so tawi o rentaki dendagal koninkoɓe leydi France tawateɓe nder leydi Mali ɓe hinde barkane kene qime ujunnaji 5 e temedere sagara tawateɓe ɗon kamɓe kala ko artoroɓe ittaɓe toon ha laaɓa siftinde o noon darɗiɓe leydi France ɓe hinde barkane tawateɓe to rewo leydi Mali ha to nder leydi he kala addiɓe toon ko wallude leydi Mali kay no sertiri e haɓade pelle ceɓɓitiɗe e wat boniɓe tawateɓe e nder leydi he kanko Emmanuel Macron kadi o waɗi message makko fade dendagal ɓen ardiɓe leyɗele ha tengti noon e leyɗele tawateɗe to Afrique de l'Ouest nde mbattata hakkillaji men kay ko fati e démocratie e ko fati e transition nde mbawata rewde lawol hano hannirta ni so ɗum ala ko taƴo dendagal jokkodiral makko to banggue militaire hakkude makko e ɗeɗon leyɗele ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal aadi o ɓayyini communiqué makko mo tongode 453 ko fati e mborosa coronavirus ko aljum ko ñalawma hanki o aseta hanki o ɓayyini oɗon communiqué o holliri noon e nder waktuji nogas nayi cakkinoɗe ñalawma hanki ɗi ko 150 yimɓe tata kolkisa hen yimɓe tata tan tawa ene gondi e coronavirus ɓen yimɓe tata hollirama kadi e nder ɓe cellaɗo ɓe 150 e ɗiɗo kepti kelo men hano hannirta ni paati galleji men neɗɗo goto noon hawri ala dialla e oɗo saaha joni enen e oɗo saaha joni tinama tigui ko tina tigui e oɗo saaha joni ene gondi e mborosa coronavirus taw ko entriɓe e nder leydi Mali kala ko nogas e nayo neɗɗo ko nogas e nayo woni tigui entriɓe taw ko tawteɓe nder tawi e nder hôpital uji to leydi Mali ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni jeegomo enen e nder ɓen noon hen jeegomo ne tampi sanne ma ballite to banggue fofago e ɓe jogui kadi 350 e jeenayo ɓe cellani wonduɓe coronavirus ɓen noon tawate tigui nder cuuɗi mumen nder galleji men e mbaɗe ko wiyete suivi e nder à domicile so tawi noon ko tato tinaɓe hesɓe wonduɓe rafi coronavirus ñalawma hanki o ko ni lori seegu ko neɗɗo goto commune kattama Bamako ko yimɓe ko neɗɗo ko neɗɗo goto so tawi commune 6 mo Bamako ni ko neɗɗo goto leydi Mali ene yaara e oɗo saaha joni sappo ina yaa ujunere temedde capanɗe jeegomo e joyo fiɗaɓe coronavirus hen ujunnaji jeenayyi temedde jeegomo e capanɗe jeenayo kepti kelal men hano hannirta ni temedde joyi sappo jeeɗiɗo kawrela dialla Mali kadi ne jogui hande ñalawma hande o temedde joyi capantati e ɗiɗo neɗɗo tumaɓe yaa taw gondani e mboros coronavirus nana joña mbaɗi quarantaine paadi holkisum men ha joni ko leydi Mali kettoɗen to worgo leydi Mali ñala jamma a setanogas jeenayyi ina wiyata
aleta mo gonɗen hande o pelle seɓɓitiɓe mbaɗi jangu men to worgo leydi ndi tawa kadi ɓe toɓono ko base poste sécurité mixte woni tigui to dadiɓe ɓe hinde police wondi e ɓeɗon wiyeteɓe eaux et forêt en kala renoɓe ladde kañumen gondino hen hollirama tigui e nder jangu ngu yimɓe nayo e jangu he mbasi hen pittali men ɓen wasɓe pittali men noon hollirama tigui ɓen wasɓe pittali men noon hen neɗɗo goto ko policier hen goto ko policier yimɓe joyo mbasi pittali men hen goto ko policier nayo heddiɓeɓe kala ko jambureɓe kabaruji men ɗemgal pular so ɗumima to leydi Mali kabaruji men jolam jaɓiri jaɓanten ko to leydi Iran Benjamin Brière ko français najo nangaɗo kay guila hitande rawande woni guila 2020 on nanga e nder leydi Iran ɓe nanga on attirno e nder leydi Iran ɗon koye mbadi wonde ko tourisme woni tigui garɗo wangade leydi ndi ɓen laamu ngu noon caggal nde teskimo ɓe koliri tigui ɓe tumimo ko arde ñukkidade leydi ndi woni service de renseignement tawa kadi o ari ñukkidanade ko leydi France guila nden noon ko teɓaɗo mo tawi tigui e nder kasoji to wuuro witego nder kaso biteɗo Vaka Badada ene tawi nder wuuro witego Mashhad tawtengo to rewɓajo funnague leydi ndi avocat makko noon holiri tigui wonde heeɓi habaru ɓoyata tigui ma ñawore makko waɗi e nder leydi hen koto leydi Sri Lanka paɗena guila kene wona hande balɗe 1 bateau mawɗo mo hinde porte conteneur taw ko jolnoɗo conteneur uji kewɗi no fewi kene wona million ngaji kewɗi tonne taw ko déchet woni tigui kurjiraji plastique ko fati sasiji ko fati plastique kala on bateau noon ko cumnoɗo ene sumi ɗeɗo balɗe kala ha e oɗo saaha mo kaleten omona wone roytude e nder maaje kadde tawa ko nokku to wiyete maaje kadde to Colombo lamorgo leydi Sri Lanka ɗum noon saabima tigui ko wiyete pollution woni tigui bonnude weeyo alada hande caɓantati lewru mai gonɗen du habitanaɓe ko fati enquête ɓe koliri tigui wonde losgoji mawɗi udditama hen taw ko enquête criminel e oɗo saaha joni noon laamu ngu rokki yamirore wonande dendagal awannoɓe liɗɗi kala ɗen maaje kadde ne ndi taroto o nokku saabu kay ko pollution bonɗo woni tigui ko oɗo saaha joni ko posone bonɗo tawate hen siftinde o noon ko ɓoyani ko bateau mawɗo naggano nder leydi Sénégal e waɗi déchet chimique garnoɗo jippinde ɗon caggal ɗum ne waɗi déchet plastique garnoɗo jippinde ɗon on bateau noon laamu leydi Sénégal darinoma hen tigui ha on bateau wawi wadde demi tour andaka tawato on fayi koto dowlaji denduɗi Amérique paɗen to Floride aleta hande o ko sagataɓe tato joguitiɓe pétalaji mumen kañumen tigui gaari e nokku tawa kadi waɗɗani nokku noon tawa koto yokkutowo wot salle de concert waɗatno ko nokku to wiyete salle concert mo ñami to Floride ɓe mbawi gone aynade kuure e condi ɓe mbawi tigui warde yimɓe ɗiɗo ɓe mbarmini kadi yimɓe hewɓe no fewi kene wona yimɓe nogas ɓe mbarmini ɗum e oɗo saaha joni losgoji nana uddita hen koto Ukraine paɗen ambassadeur joɗannoɗo leydi Ukraine to Thailand tawama alata hande o e nder chambre makko hôtel e nder il goto il biteɗo il ko lipa tawateɗo to worgo leydi ndi e saaha kay to yaduno e ɓiyi ko foftorde o tawa tigui sanga 5h30 hande woni tigui sanga 5h30 waktu Thailand e gan sanga ko 2h30 waktu Fouta e Kumbaru o tawa e nder chambre makko hôtel o wondani e wonki andaka taw noon holko yoɓi fittanu makko so tawi ko mayde naturel walla so tawi ko posonaɗo e oɗo saaha joni noon losgoji nana uddita hen koto Afghanistan paɗe nan seɓɓitiɓe ɓe hinde taliba en kollirama tigui ɓe beddima bombe mabɓe tawa kadi ɓe beddi bombe mabɓe noon koye yani koye mariage woni tigui wonnoɓe e dewgal hollirama noon on bombe ɓe jofino ko ɓeɗon taw ko poste sécurité dadi yiɓe leydi ndi ɓe jofino caggal ɗum ɓe goofi ɓe jani e mariage yimɓe jeegomo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen kamɓe noon koɓe yedduɓe ɗum ha sori ladde ɓe kolliri tigui ɗen bombe janɗo e mariage wona kamɓe beddi on bombe weddi on bombe ko dadiɓe leydi ndi koto leydi France cakkitoɗen alada hande o gendarmeɓe ɓe wuuro witego dorjon witego dordogne noon taw ko wuuro tawatengo to worgo ɓaƴƴo hirnage leydi France goni tigui koko wiyete Chache à l'homme woni tigui yiilade gorko goto taw ko menno ancien militaire monneɗo wonde e militaire o noon ɓe jiilat tum ko caggal nde yaltini fitel muɗum woni kay e fellude gendarmeɓe noon nottinoɓe caggal kayne nodda ko wiyete violence conjugale woni tigui e galle goto wonno e habde nder mumen o noddita noon gendarmeɓe noddita ko ɗon tigui ɓe gaari noon ko kanko yaltini fetel makko o felli e ɓeɗon gendarmeɓe e oɗo saaha joni ko jiilaw cattuɗo woni e waɗede makko fodde hélicoptère uji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e sappo gendarme kañumen kala nana e jiilaw makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.